n'importe quoi na firma wonta ka ɗum ɗon noon wowlu min dey joni noon condition goto min naal mi faalaka mo mi jaɓay ko haal ɗon komo jombam mi kono migo jombatala o joƴƴalan ɗo de ko yo jomban soit o naɓalan soit o warta men jooɗo ɗo kono noon min mi watta jooɗade ɗo de ɓanan fe noon kanko yaw jooɗoyo toon ko yo jomban o naɓan mi so tawi wakkili kadi noon awa so tawi wakkilaki no moƴƴi min tigui mi salaki ɗum ɗon kono ko on debbo on e makko kanko gorko yewtidata ɗum ɗon ñamin jiidiramo kono mbiɗo yewtata ɗum ɗon forto noon kadi ɗum ɗo haalande mo laɓɓina noon ko inno hino ɓiɗɗan o mi hokkima ɓiɗɗan on jaaɓi kono noon so tawi a jombima ko ya naɓɓum min so fewtinidina mi wolata yo naɓe fal forcé mi halatamo ɗum sakko sikka ko miile ma goɗɗum min ko fiya yiwa haylanduru ko jokkuɗa konko ɗum mi faaliranama dewgal na fus ko an joƴƴintamo innama ewa mi a ñaama saabu nene on mi a ñaama miɗo hiɗuma ɓay kadi na keleyagal inde aɗa faalalan ko dewgal kono sarti an ɗi ko sa jombaylan naɓorala ma ɗum ara wonen ɗo a wolantamo ɗum na aji o saare yo mi yalane min so tawi wolanela min mi yewtamo kone yanko yewte miɗo andi do si tawi o jombima ara faɗal dewgal si tawi ɗamari barki ko fandi o yewte famotiro so jombima andu a heeɓi modi ɓay o paykum mawɓe o ɓen anda ɗa andi ɓe de ɓaari ko a paykum kono imo mari hunduko tewmaɓe dari joni yomi falama jombede c'est comme ça andi parce que année passée nous n'avons pas arrêté nous avons téléphone à payer gâteau ngari chaque année mi arame argo lagine do ala kaydi c'est pas bon ya reta di kadi ko ande aventure joni ko watta be ni merci ya andu no foti ko kono joni tangi gon ton tawata e bay ko min ko fammi kama e ba andi gida tawata ade rem sa ibre parce que ma ko no mo min si ko aré non tan tout mais quand même ça va ka ça va alhamdulillah ci dans ko dina famo yow di ko be be ni da nder ñaani ma ko ta mais on dit tay fala ka yow de ko jombay ɗum fayda ko procédure ade woni sa yeyi to ndo jombani satte parce que jombo won ton procédure on jombugol kam en ga nago tum waɗe buy e retard hande fayda wona jeune ɓe jooɗi ɓen ɗon jombi jiiɗade ɗo mbaɗa avantage o retardade sa yeyi keddare hakkille ma waali par ce que haray ɗa mi ɗacci goɗɗo ni bon au fait tigi on ko mari comprenita pour premier projet on maami jombata ko parce que simi jombi surtout ça ɗum ɗon na bagage ɗum quoi jombay walla waɗi ɗi ɗo fof ndeeɓi ko dari ɗo waɗi on to walla waɗi so frère ɗumine on ti ɗumano ɗo jomba ɗo environnement wulliro ɗum ɗon haa koɓe wallahi ɗum woni ko ɓernde haala jombo franchement mais ɓay arti joni ɗo joni oɗo ni faala koye modi ay ɓay ɗo jungo faala joni noon mbaala waɗi quartier ɗo ni jandu noon piji gon to mi yiide yimɓe ɓe luttuɓe mbiyama e yurmde jama en fait ndara mbiye nder ɗum omi yiɗi mais joni ko ɓa Allah waɗi ko quartier ɗo mi janɗi on tisi kayni yurmde jama ndare kadi on ɗo ɗon plus vite possible wona ɗum ɗo sans quoi machallah waɗi alhamdulillah rabbil alamin kadi ɗiɓe non ɗum noon ɓayminani ɗum wallahi mi welti vrai ça va welti vrai quoi ça va meɗen ɗo ay menen kadi ko crise carburant woni gani en fait leydi mi wolantama quoi adi e woni goɗɗo ha mine ma probléme ji ko ñande finiɓe ko probléme waaw on ti fa noma yewde kañum ñande o mais diram sina coup d'état o mene men nanta lagel ɗo sina coup d'état o bappa ko crise carburant ma ɗum ko manifestation ene lagine ko entuma welata satide jeunesse o sa yande jeunesse o ne yaltude ko sabu ɗi probléme ji woni lagine ɗi ñande fini o ko ɗum quoi kadi ɓintiɗo ay carburant mi alla ɗo e kadi on tinde lawma goɗɗum nde mais no gasa hene ke mbuuɗi kam quand même kare ɗa weldin no ga way faja kadi ɗon carburant nde nodde faja faja ne faja ko pompe ne non bollude maɓɓe ton quoi au fait bappa on dit ça fait des années ala yiɗo ɗo minen dalma men l'argent de poche ɗo mawɗo no ɓuuri ko woni kono min ti walla la sesana la mbiɗo non ok fino mi heɓira ko ɓe okkitira seeɗa andi sa ari ɗo lagui c'est pas bon fi ko mi okkitira quoi mais probléme ala joni abbo mi yawat ɗum noon taw quoi fof sumi 500 litre mala franguine wona mbiɗo 500 ala heɓano mi gondira seeɗa probléme ala bappa vraiment merci beaucoup koye goto mbaɗen jandi ɗo si okkoranma ko okkotama non bappa vraiment ko ɗum ɗo si mi okkoranma ko momo okkota wala gandi merci goɗɗo ko yawɗa o so ari gore ma ɓen taw avant tout d'abord gore ma ɓen ɗo waɗa hunde ɓoyi noon ko ɗum yekkiti quoi ka mais merci beaucoup abbo mi yanda simɓe coɗo amen ya pas de problème ɗo par ce que ene yawoya ko tottoɗi arjume ga yeeto mena bo mbi arjume ndaare no mi halandiraɓe kamɓe kadi quoi ok probléme ala ɗum kadi abbo mi yana hene mera bappa ok oh Afrique c'est pas facile hein. Salama Jombe
Bibi woli yo mago mi feundaki. Kumin la nyebi ko ngal in la ne. Hakunde ni Allah. Nisi ko dong andi bi dang ngono dong andi mo hay dong andi intérêt fota inde nom. Sa fe mo ngal ina la nyando nyande ni ngambe fi bobo. Hakunde ni Allah. Mi andi do fi ma na fere bobo ma he ba do. O woni hanke man simi wol ni onon tigi do ngal day woni. Ko do simi do la no de stay dong andi tigi bi dang. On wadi mo. Wo ka ko jombe de fala. Ni wo jombe ta non ka di non boy. Sika na modi an jomba tam. Na modi mo hida joni modi mo few. Mo fala jombe. Fala ka bas bo. Wo fala ka ra. Joni ko yo yaw few. Are o li on akani on non joni. Oyo acana nga bas bo. Suutere fota ene non hay mo bira dal lannali. Accutude hay hunde ko mo. Taw inna kanko ko fi worbe o darani. Mo heɓali hay 16 timminali hay 16 no daranade fi sagata da ukku gere worɓe ka noppima kanko ko inno may mo faala jombede o anda ko woni ɗum o anda ko hakkude ngi Allah wo o jombete ma o jombe joni noon o heeɓi faalano mo lan andi noon woni si on ɗo yalti tum faalaɗo mon si yalti lan andi o waɗay woni ɗum ɗon so jombama noon joni nene noon tigui noon suti on ɗon ko intérêt noon ko bobo noon on ɗon hewtanani to belsi yande min kon faala bobo si ɓiɗɗo ma o nino faala jombede accon jombe min o acceno ha o gayna golle makko ɗe haɗa o hewti e duuɓi kori bobo ala ande sa yi joni paykum ko duuɓi 14 no jombede ko kamɓe fay ɓe woni e wadde ɓe muñodira ɓe muññaki rewɓen no andi ko woni worɓe ɓen no andi ko woni rewɓe awa so innima mo faala jombede Allah korimo ko ƴamamo sunna e farilla min do miɗo yutiri ɓawma hay ɗum Allah wallila wona abbasi bobo faala lanne nene mi jaɓantama ɗum ɗon few hiɗa andi haɗi o précoce ñiɓini ko fii koye paykoy mi haalanima mi yaaliti paykon gorum kun no andi fi debbo paykon deyum kun no andi fi gorko ko ɗum haɗi ɓe ñiiɓina ɗum dey o précoce ɓe huuli ɗum heɓe tongi ɗum min joni mi ani ɓay mo nde woso jom makka o yaltira ni joni noon accata o jombe minni si goɗɗo yaltile fi makko mi jaɓata aw joni noon so yaadi e on yaltuɗo fi makko on haray wona ni langande oye itanu ɓiɗɗo ma o ginnino faala jombede so mi ari mi wolani on ko ɓay kono woni mawɗango komi mawɗo ma kono en yewtata e hoore ko gasoytako so on innimo faala jombede on gorko ari on wi o jombetake o yaadi e on gorko naara marsi mi yeyade ko ɗum ɗo ganduno awa bobo awa accu famodira e makko ana nene mi yeyi ɓay mi ala jaɓande ko ɗum ɗon few ɓay si probléme yalti ɗo min kare mi wawata ɗum ɗo accu jaɓa kori accu jaɓa action kori accu jaɓa nene on tigui ɗon andi mariage précoce no woodi ka mi wawata ɗum ɗo kori accu jaɓa nene sutande hewtanani jombede ɗon probléme kala yaltuɗo haɗa o min do mi fam ay hewtatala onon tigui ɗon andi ko wi mi hewtoytala ngoy gasi ɗum ɗo wonami mariage ay noon ɓe yimmi keɓe yayi aray ɗum gasay Bibi woli yo mago mi feundaki. jomo mi yewtuno way hansi mi famotire kono mi yewti ha finalement condition makko on tawi wana mi fela mo wawta andi affaire yaadu ko Allah hokkata ɗum e kadi so goɗɗo winni tak ma o yaa iɗa andi le affaire kaydi koko ɗaɓɓete ko yaltata woni kanko simin jommidire ma visa makko yaltata o so tawi simin jommidire min ɗum na min jonnata visa soko min jonneno visa sago amin kadi visa ma o yalte fino yaadere o kono kanko ɗum wata wadde visa o yaltade ini ɗo min ndawa enen sen famotire joni ɓa haare onon proposé nallo fi makko mi tawa mi aru mi yewta on tigi ti o min famotire Allah ni